Jumi no limu Kanko wiyo hulata Kanko wiyo fayata Ele kanko famata Jumi no limu Kanko wiyo hulata Kanko wiyo fayata Ele kanko famata Jumi no limu Min Diop salaamaaleykum. Ça va bien. Konya. Jinnan Allah ko jinnan walde do hanki hajjangare inshallah. Nana? Manam ko jinnan do kam waldo hajjanga. Après ngam ma expliquer. Pour holdum. Bimi pour holdum to jontata to han malire yattu. Mon situation ko jogim ton tay joni herida joni mi da ciow. Bon, jadi ndoka kam hay bir walles. Voilà, ha jango rek après mo wada expliquer quoi. Ren bir wana fu goyri bi ba mais beden an bawda ko yam bawda me. Moy dum adin do ci tapale tan bala am wa hasles ala ciate bi. Ndoka am wa ha jang. Après mo ma expliquer. Agasni. Oui, okay. Okay. Bimi ko ya daro. Gongal ngal wata tawoy goddo daro to. Jom. An gonda ko yewade hana. San mata junko hir. Min so hiri haaji mala hen. Amari cikara min boniji mon di batton ani jaari de min be wada dum. Negi mam ko yesu ko jidi mbale. A heddo to ay ngi gardande a hongo kam guddin mami kalda kidimami ha ngayni. A sikki dum min be wada dum. A yonta ko do fotani walde do. Bido hokuma mbala do jangu suba ko sumi dawi mi dawre. Non, mi fiyaat findi. Pini mom yalta tawke pinandaw. Wallahi. S'il te plaît. Jom sa suudi ma yimbe a wawa suudade Allah. Te min on don bone. Mona min salamata watta dum. Yo. Hakkunde me Allah kam dum ko problème am quoi. Nani hakkunde me Allah. Don ala problème. Fam min di rokam tan mi wala les. So widi. Mi rek problème am. Wala ida an sa dañu problème sa hani kam daro ya. Jaran. Musum dañu problème.
mbeɗa andi no mbaɗirami ɗum géré wona ka dañi toon probléme yawale ɗum géré Yo. Joni ko uddudama nga wanna expliqué. joom Non, uddudama. aɗa ko jimmi haalande ma andin hulma koyngal ma goɗɗo o wata tawi goɗɗo a natta nder suudu he et puis a walta ɗo est ce que j'étais clair avec toi Comme 2 secondes rek nder. mbaɗa ɗo kono gujjoni 2 secondes. 2 secondes. 2 secondes walla 3 secondes fof renti foti hen joom a walan ɗo ya lelo toto poɗɗa lelo yaade anani ko kalantumami ko kadi joni ko jamma mi yiɗa haala hew ka Yayi nelaɗo Allah. Yayi me koyɗum. Yayi me koyɗum. Aɗan so yi nelaɗe koyɗol tan gueɗe ma kam peewi laagar ma aduna ma fof feewi o duwa yo Allah waɗ ɗum hokkam tan hokkam. komi jurniɗoma a yahat mbaɗa bétisaji ma ha gayna mbaɗa boniji ma ha gara mbiya dar mbiya haɗo kagaɗam to way hande ɗo a weldetake ɗum saabu somin darani an kam mi daranimi jaari mi darani ɗum dami ko hakkude mi Allah tiniɗo kam kañum tan waɗi kam intéressé kono onon ɓeɗo ɗiɗo ko mbaɗɗon multiplié par 0 mi waɗani mon considéré sah et puis haala ka heewi waɗam ni Salmata. Yo kam uddan no gal ye tay tan jom alhamdulillah rabbil alamin yo boy yalla hoto mbawri e pabe andu pada ya ko jata wani an haydar heddake am an yara wujde debe joni jam rasulullah ya kam jata wani mbar hajam jahami mbar ala may kol maayo wani ko wuuri yan haɗa nder jon jonno mbaɗa wona ina ton yoni i joni noon min komi gaɗɗo yewtude ina ha mi tata seeɗi barki rasula mbaɗa wi kes hoɗo paaɗa joni noon to joom to paami joom harga hami hande tan jaggumi waaji ma joom kuri ko joom aɗa andi jaari komi gaddu com tan mbino yo wuppanam sali tawi miɗa yiɗi yahde daara jolof sali ha goppumi joni noon Allah waɗi biba wuppanimi noon garmi ɗon ɗo wuppanno jooɗimi ɗon min jewata min biba kala ko jiɗɗa e aduna mi waɗanma biba wi kañum yiɗi yo joom yonta suudu mum laabi ɗiɗi tegodiri hamo fotno yontede to jaari joni noon jaami dal ha mbinum eyi d' accord jaami dal miijimi noddimi kangal ma deedade joɗɗinmi ɗo mbinum komi koyɗo jaarini taƴi kaake ɗe o wi ha mbinum billahi sa waali suudu to hande lakara paaɗa Allah no wawi wonto gonga ha Allah no wawi wonto gonga eyyi jokki joni noon Allah no waɗatno ɗo ɗo min kalata mi anda ko jaari ƴeewiyatno katani to rewi hedde amen jogui laɓi tan waji ma fucciti guite jaari a jogor kam warde duwam jabam jaari wi bebbe arte wiyam ndir suudu ɓernam nde ɓuuɓi ko hanti affaire o wonti tan gonga hande kam andano walde ala duwam jabam kay koto biba wala so ya suudu biba hande fami min ke toon paami ala ko woti ya toon kanko bonti woto bonno jaari ko deedaɗo ala jaari karmuɗo min jaari ngel ngel kala ko mbaɗa wadde ngel karmu ngel te a yaltinani ngel gallo min kam ɗum a haydara mbaɗan taw haydara mbaɗan taw baba yaltinum gallo te aɗa nder an addi ɗo biba o dañi occasion waldude hande e joom yonta jaari
a yettata Allah biba ko tampuɗo foti ko mi yanimne waldude mo ko balɗe sappo kono noon biba sino ko sagam ko kanko tan yontete galle kanko tan yontete eyi anne koye haale koye de anne nde mbatta jontani wala nde mbatta jontani hen gonmi de Hamidou ƴewɗi dandani puɗɗiɗi arde Hamidou a natti won cukalel de Allah ne seedi komi cukalel keccel ɗum ɗo wona haydara de ɗum ko tampere tampu mi data eyi heɗotami haalnama Hamidou res Hamidou gorko resat wadde ɗe wurtiyeje ma tan ɗe paɗe ma tan haɗa yaha galle jana Hamidou min komi guiɗo ma yiilo debbo daña hen ɓiɓɓe comci ma guppe pasanɗa no joom waddatni e jaari haɗa wiye bébé ayi ɗum no weeli ay joom so wi am bébé beelam ngol sirtoto ɗum ɗo ko sagam tan wonto joom nde wonna dañani kay eyi dañani ɗum noon kono min samorma min kam mi jogui kooca lamnan ɗo haydara nafanima de nafi kay ko nafma nafi kay sona en nder darta e beddaji ndar joom suudu ma Houleye no nafimi te mi haalanma kadi Houleye ko jogorɗo yaade Dakar yummakko sellani makko no musa koto jogani derguitade on si derguitin tan Hamidou Male par ce que on maire dewgolam Houleye caɗele gonɗen fof kañum lowat Houleye kala de Houleye yeyi toon arton sansi ɗe baɗ noon ko jawto joni noon an haɗa faami min komi mawɗo jiɗɗo jaam a faami so Houleye yeehi Hamidou wonko ƴewanɗa bamma baba saddi towgal Hamidou ala ndunkuɗa licco an aɗa wawi hay ubbitoye debbo guenal gardana neɗɗo saɗa haɗa ɗum kay accude jungom ɗo addanama mbiɗa wawi wadde kay a yoɓatde mi jaɓi a yoɓatde mi jaɓi ene seeri de on foti jiɗɗa ko joom retraite mawde walla joom retraite toksere mbadde mi dotel tosken Hamidou annene ha an neɗɗo kay sine yoolo woto yoolo e weedu yo yoolo e gueeƴ eyyi baba debbo mbiɗa de debbo timmuɗo ɓurɗo Houleye joom dote mamadane ceeko om bawɗo amour mamadane ceeko om yo waɗam ninno oto waɗete nawe garage hono wi hono ɗum wiyete tolier wona tolier de vidance wona widas anne entretien yo waɗam entretien hami yacce mbimami mo gaddantamamo mi wiyanam entretien ko noon mo seeka traite o seekata ko séréer walla joola ko mon manda fof mo jogɗum addude an kam mbaɗa andi kam mon jogɗum addude kam o seekata tan ɗon tan ndewta tan kadi maya ay baba haala ka heewi min il faut mi yaaba to silam to yaltama caɗele ɗo wonde argay oto bonno Hamidou he yimɓe ko leliɓe noon ande ana fijantaki an kala neɗɗo wadde ma gadana ɗum probléme buftin yaɗeloyɗa suudu so bagage makko taƴama noon mbimi yomo taƴ kottinima hen wona ko ɓiyam an mi waɗa plan am an min ɓuuri andu joom an ya baba ya bagage o taƴat de Hamidou inel an wona ka ɗum ni mbatta ndesnaɗo biiba min o hulɓinɗom tan ha ɓernam hay an jom garduma ɗo ko jiɗɗo wawi ɗo ha janggo ko am par ce que miɗo wonde situation mbaɗa compliqué jaari paar yaltini en nder suudu mum te somi naati e suudu mum ɗo o warat kam an jaari heɓorde mo warta garɗa ɗo nder suude no mbaɗen ko ɗum tan mbaɗa arde mais an jaari ha ko mawa ɗum waɗɗo foti wi jaari o kam waɗɗoɗe ha jangata après ndeglen probléme wona min kay haali kam an ko tagi an a waaɗo ar mbaɗa ɗo ko haɗa immotoya ko jaar heɓol ma wat ɗum tagi garɗa ɗon waala ko tagi ɗum min guiɗanani ma fada mbiɗa wiya hande ko ɗon mbalata
Atune in hel dogo. A doggol aduma do. mi ari mbiri ɗo mbalen Ko doggol aduma do. accumi yahata Ana wa jolod. min ke ƴeewnoɗa ko fof ƴeew ɗum hannde An jaari ala do fu kam miya an ga yahat ngoppa kam do. accumi yaha accu Dum wa dum suusi. non co moƴƴani biba fatama Jo dum wa kam suusi wadde dum. Woppude kam do jaha. Jahata jaari. e bo biba walla mi duwaw somi yii mi wuuro An accinam duwawo. Nena yahat. Ayahat. accumi yaha tan An joma suusi yaade ngoppa kam do mi. accumi yaha accu gulaali Joma est-ce que on Sylvia? Jo. ciao ciao hannde tan mi Abba do kawe ciao ciao. Ana wona e dara. Ai. Masa ya. Arga. Bébé. Mais comment t'as un bébé? kaka woni Ah, bébé Jod. Bébé Jod. Jod. bébé jahe Hmm? s'il te plaît yaafam yalla mi yaafam min saɗa wari kam joni mi perta jaari biba fof perte nena perte mbawam perte oto waram accammi wuuro te an aɗa ɓuura annude somi maayi ɗo hannde ceepayim safa direct par ce que mbiɗen jogii rewɓe tati ƴettimmami an payimami e dow makkam fof joni an e hoore ma kuccita hem ala ko miijiɗa so wona yiide warde Ay bébé. te ɗum ɗo won koyɗo ɗum ko goong Ay bébé wi asafulade. ko goong kajjit fundudem tan ha mbaɗa kam Bébé wana bébé jeew. Bébé mbin. Min mi welma ya fami bébé. Bébé mo andi hanki ko banmi ko fota hunde lawol de. Après ko baddum ha par bandum regrette. Parce que min an bébé an min doye galle he ko an tan yidi kam do ko an tan wodi kam respecté do kon min est ce que min ko devoir mo fima a bébé ha ko seytan tan natno yam kon min an bébé an buri ande min mi watta dum joni an bébé joni an a jotto joni an bébé kalen mi yafu min je bébé hanki mam dum ha pare après je bébé après mudu waya mais mi waya no de bébé hanki bébé hanki mo goyon no affaire musimi mi ay jaay aboni de après mo ngoni hande je bébé je décoration ana yaan bébé don sondele ɗiɗo kuppiraɗe e dow lesgo pour ɗum pour yo yaafo pour beltoɗa tan bébé min ki saɗa hoorem tan kono war hoorema bébé ittuni oppota kan haala an bébé joni ƴeew gueɗel gotel ñaagi mon an honɗum jiɗa tacce am ay bébé wata komo jende an bébé bébé tagi moɗo warama an bébé
Jodo waay an joni an bébé sumu wari mona min petta ha ko min tan pertat de be don be galle fe pettata ko min tan pertat jodo an jodo bébé ab jodo ila ko men ko mi wen ma yaafo yaafo mi non bébé an yaafo yaaf yaafo yaaf okay bébé fatta bébé bébé tu bana bébé oh bébé jodo bébé an bébé an bébé ayan effort mbaɗmi décoration pawmi ɗum jiɗmi ñaama an bébé ko dogata an bébé hayda ko dogata an bébé bébé an ko wayno ka koɗon ni wala an bébé an haalno hana joni a yiɗani kam a yiɗa kam ko tagi guiɗanan haaji mona ha doga kam yaaf yaaf Ayan, tanya pomo, terus mampu nyama apa aku. Bébé an, ya ay, aja tak. Nya? hayda ande Wah bébé, kuma mi ko fu jotta mi tam taj mi dum. Bida nyama ta. Bébé ndanya. mi hayda Bébé nyama. mi hayda ande ila Bébé anyama dum de. Ndanya. nyama Wah, nyama ba bébé anyama. Nyam waay bébé. nyama Am bébé ko ni problème ma hande an bébé. nyama ba Mi nyam. Nyam. Ayo, amba. Nyam. Bébé, nyam. Bébé nyam. nyama Bébé nyam waay. nyama do Bébé nyam. Bébé nyam. ayo Bébé. nyam ma Bébé nyam dum. Nyam. Da. Nyam. no totom Bébé. no totom Bébé nyam oh. Nyam. Bébé. acco I. totom go Bébé, o fodum bani totom go An bébé holani kam. joni anon mbatten joni ƴetto tan honma ngappu banque to tan banque keddiɗa Bébé dum no fu kurmal dum. awna séri am mate Joni ko tagi a nyamani o. ɓeroyde ala wat mbimam ko tan to ngappu banque to tan ngappan banque Ala nyam. ala ñam ngappan Ala bébé nyam rek. ego ngappu banque to tan ñam Nyam tan bébé. Nyam da nyam. Nyam dum ay dum. Nyam. aywa yimɓe hadde bayi An bébé ko waran ma? An bébé? Bébé ko woni an. An bébé an wadde a holani kam. ha waɗani hen poson Bébé. Poso. haal tan haal Ay bébé. jaɓi maji joni haal An bébé wadde an a holani kam. mi hoolima Bébé jotto no fewi kam. merci Bébé jotto no fewi. Okay. Bébé. Bébé an. Bébé an ndiro bale fa yurmani kam. Hanke hande mi wonani. Min koye woyde tan tawatinata. Yona yaafi kam. Addu jungo. hayde waɗani pamude Ko mbaɗanmi hen an bébé? An bébé ha joni arani haala ka. Ha jiiɗo mi seha. konko won kuyɗo ɗum Bébé mi seha. won kuyɗo Moƴƴani. Bébé mi sehata joni kam. Hande. Sa andi hande ko mbaɗi préparé an bébé an. Sa anduno ɗum. yam joni accumi yaha ɓuftoyo après mi ara Ele kanko famata, jomi
wio hulata kanko wio fayata ele kanko famata joni no limum jome no limum oprese rewe galle baba jome no limum jome no limum jome no limum oprese rewe galle baba jome no limum jome no limum